Salamu alaikum. Namna Shelly Thérapie, le 9 4 mois 2023. Miɗen salmina nokku o ka won ɗon. Bonjour à toutes et à tous, partout où vous êtes dans le monde. Vous êtes sur la page de Namna Shelly Thérapie. Merci beaucoup d'être là. Merci, mon frère Tansoko Mamadou Siré depuis l'Angola. Bonjour tout le monde. Yewtere men nden hannde, meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en. Partagez le live. O aduna mo wonɗen e muɗum, a ɗaɓɓiraaka dogugol niwre nden. A ɗaɓɓiraaka dogugol niwre nden. To avoid the darkness, na ɗum ɗaɓɓiraɗa. Amma noon, so a yehi ka neediiji men, woni ko woɓɓe woni e yottinde ka diina, woni ko woɓɓe, no woɓɓe woni e ne'irde ɓiɓɓe maɓɓe, ko yo ɓe dogu, ɓe pottito niwre nden. Niwre nden daɗotaako. Mi anndaa ko niwre. Dogotaako. Doguɓe niwre nden, doguɓe mi anndaa ɓen, ɓe maayay mi anndaa. Dogotaako. Merci Diallo Hero Masi, Gando Ba, SKD Boy, merci. Dogotaako. Ko ɗum ceernoojo ma on woni ma jannude. Ko ɗum woɓɓe e mawɓe woni ma jannude. Avoidance of darkness, c'est-à-dire woncito, pottito niwre nde. Min Ero Kanté. Bonjour. Aduna on niwre nden dogotaako. Doguɓe niwre nden ko e niwre maayata. Nde dogotaako ɓay hiɗa e nder mayre. Ko honɗum ɗaɓɓiraɗaa? Ko yaa yaw ka nder niwre, maa ko yaa anndu hiɗa e nder mayre. Hebbiniraa niwre nden ndaygu, miɗa anndi. Hebbiniraa niwre nden giggol. Hebbiniraa niwre nden yurmeende. Hebbiniraa niwre nden golle. Hebbiniraa niwre nden nunɗal, la confiance. Ɗum ɗo fof ko ndaygu. Niɓe ɗen ko noone e piiji ɗi hoolotoɗaa, noone e piiji ɗi gollataa. Ko ɗum woni niwre, ko ɗum woni darkness. Hein? Jooni noon, needi ndin na fuu, ko ɓe innata ko yaa dogu niwre nde. Mais ɓe yejjiti hiɗa nder ton, na ko dogoto. Na ko dogoto. Ko goɗɗum ɗaani si niwre nde ngari. Ko goɗɗum duwa huɓɓude si niwre nde yaha. Ko goɗɗum woni ko ɗaani e ma, ma e newɓe maɓɓe, ma wonɓe yottinde diina kan e ma, ko goɗɗum ɗaani e maɓɓe. Ɓe woni ɗoweteeɓe aduna, ɓe woni okkorteeɓe, ɓe woni tamete, ko goɗɗum ɗaani e maɓɓe. Goɗɗo okkataa ko mara. Mawɗo ma on ko ɗum o mari. Ɓe ka diina ko ɗum ɓe maran ma, naa ɓe fof. No woodi wakkili. Kono hiɓe fanɗi. Merci, Aliou Sow. Tansoko Mamadou Siré depuis l'Angola. Merci, David Partner, l'infatigable, ça fait longtemps. Yiltoɗen yewtere men nden. Allah kañum mo ɗaɓɓiraama yaa dogu niwre nden. Non. Yaa woncito, yaa pottito. Wota memo, ta ɓatto, na harmi, ña, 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 ñi, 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 ta naatu. Kono ɗum no hadde naate. No haɗude yaroowo yara, fiimoowo fiima, drogotooɗo drogo, bugotooɗo ka harmi bugoyo, alaa haɗude. Parce que bana Adama on no waawi dogude niwre nden, o yana e nder mayre. No hadde wujjoowo wucca, no hadde yanooɓe dépression yana, non, parce que ko ɓe jannaa kon ko fenaande. Mi anndaa ko niwre. Miɗa anndi ko ndaygu. Ko a ƴettu miɗa anndi on naadaa ka nder mi anndaa. Mi anndaa on muti. Donc ɗum ɗon holli a ɗaɓɓiraaka dogugol niwre nden, ko ɗaɓɓiraɗaa ko yaa yaw e nder mayre, maa jaɓu hiɗa e nder mayre. Hebbinaande non. Niwre ko piiji hebbiniraa ni, ko goɗɗum hebbinaa. Hoolaareeji penaale. Anndu tun fenaande wootere, so a hoolike nde, nde pooɗay penaale wuluure. Misal ɗoo jooni, so a jibinanaama boobo, goɗɗo yehi winndiɗaa goɗɗum, ari waɗi ka nder hunnduko makko, wonaa ko o winndi kon. Ko honɗum hooliɗaa e fee ko winndaa kon? Ko niwre. Ko ko hooliɗaa e fee ko winndaa kon wiyetee niwre. Donc, so a yii buy e meɗen, goo yiigol goonga no satti. Ko attiɗen hoolaade kon ko fenaande. Si mi toɓɓii ɓiɗɗo an on ɗum ɗoo, ko honɗum hooliɗaa e kon ko wonɗaa waɗde ɗon? Quelle est ta croyance? Quelle est votre idéologie? Ko honɗum fiɓuɗaa e ɗan ndiyan? Si mi heɓii ɓiɗɗo, ko honɗum fiɓuɗaa e fee heɓugol ɓiɗɗo? Ko an yaa remu ɓiɗɗo on ñaama kaa yo ko yo ɓiɗɗo on remu ñaama? Ko honɗum woni huulande maa nden heɓugol ɓiɗɗo? Ko ko dankoɗaa kaa ko ko danko maa? Ko ko an yurminaa kaa ko ko yurmina? Ko ko rone kaa an mo ronaa? Ko honɗum woni fondement on yahugol Occident, yahugol leyɗe, yahugol kala ka woni? Ko honɗum fiɓuɗaa ka ɓernde maa? Ko foolotirgol e yimɓe, ko ɓurugol woɓɓe, ko mantanagol woɓɓe, ko ittugol mone. Nden fenaande nde attuɗaa fiɓude ɗon, nde jiiɓay ngurndan maaɗa. Parce que c'est du mensonge. Ko an tun woni ka hoore leydi ɗo. Ko an pettu annday non ko an tun woni ka hoore leydi. Ñande nawnuɗaa nawnaare nden nde juuti. Ñande mbuuɗi maa ɗin lanni, ɗum juuti. Ñande o debbo ƴetti sawdu maa ndun bugi ka yaasi. Ñande o gorko wi'i jonnitiima. Si ɗum juuti, a annday ko an tun woni ka hoore leydi. Si ɗa mari no gasa musiɗɗo, haray ko nawna sel. Si ɗa mari giɗo no gasa hara ko Allah. Ko an tun woni ɗo. Haray non, ko honɗum woni hebbinir niwre maa nden ndaygu ngun? No tawa hebbinirgol niwre maa nden ndaygu ngun ka thérapie, gooto waawataa ma lorrude ko ɓuri heewde kon, a jaɓaali. Hay e gooto alaa ka hoore leydi ɗo, wonɗo ma lorrude fewndo ɗo ni, tawata a jaɓaali, ko iɗa tawa. Hoyeende wonde e hoore maa nden, ko an jonni ɓe doole ɗen. Janfa ka wonaɗaa janfeede kan, ko an woni ko jonni ɓe doole ɗen, doole ɗe Alla jonnu maa, yaa hiwu hoore maa, yaa hebbinir niwre maa nden dayu. Sa nanii ko ɓe inta ko dépression, ɓittiinde, anxiété, kulol, nawnaaji, ko nden niwre. Ko nden niwre. A dogay woni niwre maa nden. Sa yehi ka baatiniijo, hiɗa dogude goɗɗum. Sa yehi ka moccoowo, no woodi ko wonɗaa dogude. Sa yaltii ka leydi maa, inni a artataa, a ɗaɓɓirii kaydi bonnugol innde leydi maa ndin, no woodi ko wonɗaa dogude. Sa salike ekkitagol métier, no woodi ko wonɗaa dogude. Sa salike janngude, no woodi ko wonɗaa dogude. Si tawii a hulii baasal, no woodi ko wonɗaa dogude. Baasal ko niwre, kono naa ko dogetee. Ko yaa yaw e maggal, hebbiniraa baasal maa ngal, ɗii piiji ɗi wonɗen lintude. Sa anndaa, e to anndaa. Si a janngaa, e to janngaa. Naa yaa dogu. Ko naa yaa dogu faaminkinagol hiɗa jannga. Feddeeji ɗin, clanji ɗin, affichage ɗi, ça ne va pas te sauver. Danndataa ma. Aduna ko voyage, ko an tun waɗata. Gooto waɗantaa ma on voyage. Hiɗen e ko en seteeɓe. Kono woɓɓe darinoke. Woɓɓe yehiino haa nokku goo darike ɗon no wullitaade. No wullitaade ka woni ɗon. Ɓe yaniino e dépression parce qu'ils ne veulent plus évoluer, ils veulent plus changer. Ɓe alaa yawde, kamɓe ɓe darinoke neeɓi, ɓe wullude. Kala mo yiɗaa no wullitoo, no wullitoo, no wullitoo, anndu kanko o darike. Il s'est planté, il veut plus voyager. O ƴetti calculatrice, o jooɗike. Ko o duwano waɗde kon, himo habbi. Yo Allah ar waɗa. Yo malaayka ar waɗa. Yo jinna ar waɗa. Yo laamu ngun ar waɗa. Yo musidal ngal ar waɗa. Yo partenaire makko ar waɗa. Voilà pourquoi il se plaint. Tuma kala wullitiɗaa, wi'u, "Ah, mi accii voyage." Parce que si tu ne crées pas, tu vas commencer à te plaindre. Ay, jooni wa ndiyan. Sa waɗi ndiyan kan loonde, ko bee yaraɗaa. Heɓa no wattiraa goɗɗan. Sa alaa yarde, haray jooni wullitoɗaa. Ndiyan nan no kaani, ndiyan nan no mari bango, ndiyan nan no luuɓi. Faut voyager, il faut découvrir. Faut créer de nouvelles relations. Faut bouger. Donc, aɗa wi'i, you are not meant to avoid the darkness. A ɗaɓɓiraaka doggol niwre nden wano politicien, religieux, charlatan. Woɓɓe maɓɓe gerta, c'est-à-dire il faut fuir. Buy e mon no yalti ka leydi mon, no woodi ko doguɗaa. Mais sa jooɗi ka miijiti ko doguɗaa kon, ko ɗum tawoyɗaa. A laawataa ko niwre nde. C'est normal, la souffrance, c'est normal. Yeddotirgol e ɓeyngu ma, c'est normal. Yalto e ñaawooje, c'est normal. Perdugol jawdi ma ndi, c'est normal. Ko goɗɗum wa. Ko ƴawa cippo woni aduna. Nawnugol, c'est normal. Wi wongol tawa eɗa nawni. Ɗum na, wona tana. Mayde na tana, c'est normal. Oui. Taw ko kenen hiɗa moni, annda ko moni ma, hey, c'est normal. Yo goɗɗo yaltine ka, c'est normal, yo yaltine ka nder, c'est normal. An kadi ya raɗo goɗɗo kenen, c'est normal. Janfoɗa ɓe janf, c'est normal. Yaltin ɗin ka hoore ma, na non dewira, na non dewira, na non yarata. A dogay woni goɗɗum. Parce que kon ko wonɗa dogude, ko ɗum woni karamoko ma. Ko honno non dogirta karamoko ma o fiine? Gasata. Gasata. A dogata goɗɗum fiinoɗaa e huunde. Jooni, si tawii soro maa remii, a ñaami, si an a remaali, ɓiɓɓe maa ɓen ɓe dogay, ɓe haɓana. Ko ɗum heɓuɗen. Maamaaɓe men ɓen ɓe remu. Ɓe remi, ɓe waɗi demal, ɓe ne'i. Ɓe udditi duɗe. Ɓe contrôli leyɗeele, territoire ji. Remugol naa yawgol tun sanka maaro maa foññe. Si Allah sikiima zurriya, yo ɓe tawe e goɗɗum. Amma ɓe jokka, ɓe ronka jokka, mais yo ɓe tawe e goɗɗum, yo taw hiɗa wuurani goɗɗum, hiɗa darani goɗɗum. Si ɓe tawaali hiɗa darani goɗɗum, hiɗa wuuri e goɗɗum, ɓe yahay. Si tawii yewtere maa nden fow ko kaari geri kaari, ko kaari ñaami kaari, ko kaari lampi kaari, kaari hokkori kaari jawdi. Si tawii yewtere maa nden fow kaari hajjii mi hajjaali, kaari darnii ɓe darnaali, kaari no ŋaañaade ɓen, anndu a remaali hay huunde so wonaa koy. Zurriyaaji mon ɗi yahay acca on. Si ɓe yehii, dankiiɓe zurriyaaji mun ɗin aray récupéra leyɗeele mon ɗen. Ko bare jamaanu nanngata kula jamaanu. Ɓay haaju mon alaa e ɓiɓɓe mon ɓen. Ɓe haaju mum woni e ɓiɓɓe mum ɓen. Ɓen ɗon aray holla on ko honɗum woni aduna. Haaju ɓen ɗon no e mon. Si on remataa geseele mon ɗen, ɓiɓɓe mon ɓen tawa on ɗon. On ne'ataa, ɓiɓɓe mon ɓen tawa on ɗon, wo ko on ne'ooɓe. On ne'ataa, on acciti. On jannataa ɓiɓɓe mon ɓen gannde tawɗe no wondi e nafoore, aranaa gannde kopi. Ɓiɓɓe mon ɓen tawaali on ka wona, ɓe yahay. Ɓe wona e leyɗeele ɓen tawɓe no remude fii yo ɓiɓɓe mum ɓen ñaamu. Ɓe remiday e ɓen, ɓe wuuriday e ɓen. Onon non, ɓiɓɓe ɓen, tawɓe no accunoo ka mawɓe maɓɓe, mawɓe maɓɓe no acci ka ɓe tawa. Ko ɓen arata, les Chinois, ɓe hewti. Haaju maɓɓe no e maa. Haaju maɓɓe no e leydi maa ndi. Haaju maɓɓe no e maa. Haaju maɓɓe no e maa. Naa ko ɗum, naa ko juuti. Hewti. Ley leydi mon ndin fof ko ngalu. Dow ko ngalu, ley ko ngalu. On wattitii kon ko jaasi e kon ko teddi. C'est-à-dire a ƴettii ko jaasi kon, a accitii ko hitti kon. Kamɓe ɓe aranay ko hitti kon. A inni demal wonaa piina. O fusataa ɗo puteere. Min o fusataa ɗo puteere. Pute ko pute wonɗaa yeddirde Allah. Puteere. Hiɗa waawi moƴƴinde puteere? Menen naa men ŋasooɓe pute. Ii, kono ko a ñaamoowo maaro ñolko. Ii, menen mi remata, ii, kono a waalay a yaasi, a dogay police. Merci, ma sœur Diaray. Balɗe. A dogay police. Doga bani Adama wano ma. Naa kanko tagi leydi ndi, naa kanko tagi kammu ngu. Henndu ndu wonɗaa fuu, naa, mais tawa ko yaa dogu. Doga mo Angola, doga mo Mozambique, doga mo Côte d'Ivoire ɗo, doga mo Libéria ɗo, ɗo. Aaden wano ma wonɗo waalde e pakkaaru. Tawa ko yaa dogu. An e mbuuɗi ma tawa ko yaa dogu. Anndu ɓikkoy koy heɓata ton koy, e nder ɓikkoy 100 heɓetoy koy to ko ɗiɗo hettoy ton. Ko yiɗaa ko kamɓe jeyi, ɓeeɗa fof wonta e ayɓe mon. Fii on ɗum. Ben mon remi, on nafike, on wi'i on remataa. Ɓiɓɓe mon ɓen heɓa ka sora. Golliroowo juuɗe mum ɗen teddaaka mon, kono golliroowo ɗenngal mum ngal on ko koohoojo, ko mokobaajo, ko waliyu. Partagez le live, mettez le cœur. Donc, haray wi, you are not meant to avoid the darkness. Wota dogu niwre nden. Wano no ben ma hulɓinira non. Ñande na fuuta, ngerooɓe na ñaña. Ya makko ba no ari jooɗi e saare e poubelle no foofa ko luuɓi. Sa inni fuuta, ñande na fuuta. Sa inni wonta ɓe ñanneɓe woni. O hollata. Ta dogu niwre nden, mi anndaa ko niwre. Ko ɗum waɗi si ɗa wiide ñande ko a anndaa woni. Jooni non, ko honɗum lanndoɗaa dans la thérapie? Ko yaa yaw e niwre nden. Yehii e ko ko wonɗaa wiide ñande. Ko hombo e mon waawi immaade ñande goo yaha, ñande goo yaha jooɗoo mo ndureejo feni e hoore mum, mo baatiniijo feni e hoore mum, mo moccoowo feni e hoore mum, inni ko ñanneejo maa ko mbiɗa, yaha yewtida e makko, ndaara mentalité makko. Moi, je l'ai fait. Min mi waɗi. Donc, mi alaa arde yeeso mon ɗo argol ɗum to tappa ɗuman, j'ai fait mes propres enquêtes. Yimɓe ɓe wi'etee ɓen to ñande, ko amma neɗɗo on, ko o authentique, o waata naafiqiyaagal, anndi ka men ga fayda, sa waawata naafiqiyaagal, wuurugol ga sattay. Waɗugol copie, ko ɗum naafiqi. Haalugol ko welata yimɓe ɓen. Nanndintinagol no yimɓe ɓen nanndindir. Tawa neɗɗo on, kanko ko authentique, o waawataa bako fampo, ko ñanneejo. Ma tawa neɗɗo on miskinankaaku, tampere nden waɗi tiirii mo foto. Ma tawa mayde sukkike mo, maydeeji ɓiɓɓe, maydeeji taanirta, ɗum no sukki ɓe. Ma tawa neɗɗo on himo nawni, nawnaaje suuɗiiɗe. Maladie mentale, tawa himo nawni. Tawa ko nawnuɗo, yimɓe ɓen anndaa himo ɓay ga fayda. Nawnaaje ɓanndu yanko no anndaa, mais nawnaaje ɗum ɗo, ɗum ɗon ko jinna, ko ñande, ko bordo bar. Anndi bana Adama si ko authentique, o waata wonde naafi. Donc, la personne finira par être isolée, wona feere. Donc, les charlatans vont profiter, ɓe koola mo nden ɗon innde. Jooni non, si an a wii ɓiɓɓe maa ɓen, ko o yummiraawo, ko o kikraajo, ko o suka, ko o mawɗo, ko ñanne, ko ɗum ɓe wii, o nanngaama. On ɓiɗɗo maa, si waalike jemma, ko on o yiyata. Ko an woni créé nawnaaje ɓiɓɓe maa ɓen. Ko ɗum woni ko fenaande wonɗaa remude an. Nde ɗeya leyɗeele no rema haqiiqa, ka ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ñaama, an hiɗa remude fenaande. Ñaamugol naa reeni ndun tun. Ko ɓiɗɗo maa on nanata o ñaamay woni, noppi ɗin ñaamay. Merci ma chère Rohimba, merci David Palmer, Fatiha. Donc, ta jaɓu fenaande rewa e maa, nde hewta ɓiɓɓe maa ɓen. No wona sombo rewoya yiite ngen. Parce que a jiiɓi génération complètement. On jiiɓi génération ɓiɓɓe mon ɓen complètement. Rimɓe wontoyi maccuɗo e leyɗeele ɗo. Ɓiɗɗo ma on yalti ka ma ko dimo, o wonoyi maccuɗo e leydi ɗo. Maccuɗo laaɓuɗo pos. À cause de vos pensées, à cause de vos croyances, parce que an a wi'ama ka religieux, ka politique, ka culture, ka neediiji, goɗɗum e mum na fof, ko ya dogu niwre nde. Ndaar no ɓe toɗɗorto ɗo. Sa yi ɓe haala ɗo fii bone, a sikkay ko kamɓe woni winndude baraaji. C'est bizarre. A sikkay kamɓe woni winndude. Hey, gooto anndaa ko honɗum alamaran ɗum janngo. Fow, fow, fow no e nder niwre, ko woodan ma, ko faggitugol hoore ma. Mais gooto anndaa ko honɗum marana janngo. Hay gooto. Wota ɗaɓɓir hay gooto yo tefanoy. Gollu ko Allah wi'i ya gollu kon, embere ko taaganaɗaa kon. Tertoɗaa ko Allah wi'i ya terto kon. A ndikki. Ta ɗaɓɓir hay gooto goɗɗum. Hay gooto anndaa ko honɗum Allah maran ɗum janngo. Détrompez-vous. Hebbinir niwre maa nden, miɗa anndi, hara naa miɗa anndinkiniide. Hebbini ɗum niwre, naa yaa dogu ko a yaw ka nder niwre, ƴettoyaa miɗa anndi addaa nder ton. A yi'ay jooni kun ɗon ampulun raɗike niwre nden seeɗa. Miɗa huli, ƴettoyaa miɗa suusi, addaa nder ton. Mi gaynata, ƴettoyaa miɗa gayna, addaa nder ton. So a waawataa waɗde ɗum ɗoo, contact Nawna Selli Thérapie pour un accompagnement payant. Hein? Hebbinir niwre maa nden giggol. Hebbinir niwre maa nden waylagol, la transformation. Hebbinir niwre maa nden la construction. Ɗum ɗoo non, c'est un travail, hein. Naa yalade, naa ittugol sadaka, naa lootagol coofe karamoko. C'est un travail. Et puis personnel. C'est un travail, ko ɗum ko hatta suusen thérapie. Ɓay ɗon ko yiitagol. Si goɗɗo neeɓii e nder ngayka, o susta ndaygu. Non, non, non. Kala mo yiiɗaa no suusi ndaygu, anndu woni ka ndaygu seeɗa. Sinaa ɗum si huɓɓii gite makko ɗen niɓɓitay. Buy ka gite mun ɗen niɓɓiti ɗon, ɓe doga paraw, ɓe naatoya kadi ka nder fammeere. Buy ɓe men ko non waɗi. Ɓe aray few, ɓe yi'a ndaygu ngun tun, ɓe waɗa paraw ka nder fammeere. Ko men woowi kon, ko men anndi kon, ko men tawi kon, mi suttaa, mi anndaa ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ko honno wayi, ɗum ɗoo ko si, ɓe yiltoo ka question réponse. Question réponse waawataa mo waɗande thérapie. Ko ko lanndiɗaa kon, ceernoojo on jaabaade. Goɗɗo jaabotaako, ko lanndiɗaa kon, ko ɗum jaabaa. Mais anndu an wonɗo lanndaade on, hiɗa ka niwre, hiɗa na ko a yahan addaa. Kon ko woni ma jaabande, jaabaade, woni jaabaade ɗon, ko ya yahan addaa, naa yo won to wonaa to. Nafataama. Nafataama. Ko ɗum waɗi yimɓe dogayɓe niwre ɓen fuu ko e niwre maayata. Ndaaro, politicienjo bonɗo si ari, o janngay niwre mon nden taw. Woyi, kaka diine, kaka diina niwre maa nden woni, a nanay mo haala fii kulol Allah. Ko honɗum woni hakkunde ma e politicienjo kulol Allah? Politicien no hula Allah? Haaju politicien e Allah d'abord. Haaju makko e Allah. Ko honɗum waddi yewtere makko e Allah hakkunde mooɗon? Yaltin Allah hakkunde ma e politicienjo, il s'en fiche de ça. Mais si o tawi ko ka diina ɗaanorɗaa, ko ɗon o yahata taw. Maa si o tawi ko a ñaamoowo huɗo, ko non ñaamoowo huɗo ko jokkoowo yimɓe, ko ɗum wiyetee les fanatiques. Ko moƴƴi, ko boni, kañum tefa. Si tawi tun yii galaɗi yaha. Yii lanɗan ɗan yaha. Jombo jogii lanɗan ɗan haaja. Donc si o tawi ko a ñaamoowo huɗo, wonɗo ma ñaaminde huɗo on, ko on o ɓaarotoo e mum. Ko konnguɗi on o ɗanniniray ma. Si tawii ko gimi welay ma, ko yimooɓe ɓen ɓe addanta on. Tawi ko balon welata on, ko ɗum ɗanninira, ko e ɗum ɗin laabi. En tout cas, bonɗo on ka politique o, ka diinaaji o, ka waɗooɓe système Ponzi, addooɓe juwa ɗum gañoɗaa, yoɓaa ɗiɗo mbuuɗi, heɓaa ɗum, ɓe fop ko système gooto ɓe jogii. Niwre maa nden taw ɓe janngata. Nanngooɓe ñannde e mbile e baatine fop ko niwre maa nden taw janngata. Kamɓe ɓe dogataa niwre nden. Ɓe yahu ka nder niwre, ɓe janngi fii mayre, si ɓe aran ma. Na niwre nden hulɓini. Ko anngal jogagol ndaygu ka nder niwre ko ɗum hulɓini. Ko honno non sanjirta ko a annda? A annda an hiɗa ka nder niwre. Hiɗa wiide ko a malaayika. Hiɗa wiide sa maayi janngo a naatay aljanna. Hiɗa wiide ko a wonaa ɗo tooñ. A annda hiɗa ka nder niwre. Ko honno sanjirta ko a annda? Ko honno waylirta ko a jaɓaali? I don't know, mi annda. Ko fuɗɗoode e ganda, mi annda ko janngana. Kono miɗa anndi, ko tugalal diina, ko menen ɓuri fof, ko menen ɓuri kaaka, c'est zéro. Ko yahanta kon adda jalbina niwre ma nden, ko ɗum ndikkinay ma. Buy no feeti hannde. Ko ukki ɓe fiimugol drogue, yargol beere, ɓe dogu niwre maɓɓe nden, ɓe yehi ɓe fotti e mayre, ɓe sikki drogue on ɗuytay niwre nden, sikki beere nden ɗuytay niwre nden. Ɓe sikki dogugol haɓana leydi e leydi ɗuytata, ɓeyday niwre ma nden. Hay e gooto waataama lorrude ko ɓuri e heewde kon, si tawii a lorraali hoore ma. Lorraaji 99 ko woni en heɓude, ko an udditi baafal ngal. Kono ay non, ko an uddi baafal ngal, c'est ça la thérapie. Ɗon naa yo meeme. Ko ɗon le ndikkata. Fii honɗum? Alaa doole huɓindagol ko honɗum goɗɗo haalata, ko honɗum goɗɗo waɗay ma, ko honɗum goɗɗo wi'ay ma, ko honɗum goɗɗo miijoto ma, ko honɗum goɗɗo eɓɓata. Alaa ɗen ɗon doole. Baafun kun jogiɗaa kun, ko kun ɗon marɗaa. Hiɗa mara non doole udditugol ma fermugol. Anndu kala ko wona waɗeede ko sa udditi si naata. Nde o mone, o tikkere, nde haaɗaande, ko an woni udditude, na natta. Nattatta. Pervers tampiniila, fasiki sonjiila, holiɗangal sonjiila, ñañaña, politique kam no tampinde na, fof tara ñaaɗi. Ko an woni udditude. Sa udditaali BBC, annday ko BBC haalata. Sa udditaali RFI, annday ko tonjete. C'est que ko an woni udditude. Fermi ɗum seeɗa ndaara. Goɗɗum yewtima en ni, ah, moodi, moi, ça ne me regarde pas. Fermi seeɗa, hay so ko 40 jours ndaara, ɗiw coomu caama. Donc, haray no tawa ko ndikkinta mbanaana ma on, wota jaɓu tentingol ko wi'etee kon boneeji ɗin négatif. Boneeji ɗin no mari énergie. Si tawi a udditii baafal ngal, si ɗi naati, ɗi rimay, ɗi njanɗa, ɗi ɓeydoo, ɗi heɓa taanira ka nder hoore ma. Alhaaliiji goo no ton, ɓe jarriboto ma, ɓe ndaaray ko haa honto waawuɗaa muññaade. Gero huɓindoɗaa réaction ji maa ɗin. Honno jaabortoɗaa, gero contrôle a lekki maa kin ko ɗon iwata. Voilà pourquoi il faut faire la thérapie. O miijitagol panndi. Ɗiɗo piiji fof hatonjina e ngurdam maaɗa e tamma o. Tentingol ma o. Your attention is your power. C'est-à-dire tentingol ma ngol ko doole ma ɗen. Ko ko naɓata ka nowru ma jentoɗa tentina. Ko ko ɓe haalata to. Ko ko ndaarata tentina. Ko doole ma ɗen non. Hiɗa naɓude doole ma ɗen ka artata ka nafoore alaa. Reeno ɗum ɗon, hiwu ɗum ɗon. Hiɗa mari labuddaaji guluuje guluuje. Nde labuddaaji ma ɗin no ara fewtude ma ɗin tawa e ɗum ɗo yehi. Jooni noon ƴetten toɓɓere men sakkitoro nden. Merci El Hadj Abdoulaye Bari, merci beaucoup. Partagez le live, meɗen salmina sponsor ɓe amen ɓen fof. Nokku ka won ɗon. Min anndintinay on Nawna Selli Thérapie wonaa waajotooɗo. Min mi waajotaako goɗɗo. Je donne des informations. Mi aray woni mi senndoda e mooɗon ko mi hooli, ko mi fiɓi, ko mi woni miijaade. Hein? J'ai des séances thérapeutiques, j'ai des produits à vendre, j'ai des services. Mi alaa arde waajagol goɗɗo. Si a ndaari a tawi ko Nawna Selli haalata, hiɗen waawi senndodaade, welcome. Sa tawi en wata sendodaade, waɗ ni tun, aray gasi. Sonko alaa, guju guju alaa. Mi faalaaka yo gooto wawu an. Ko waajotooɗo ɗaɓɓata e goɗɗo wawu wa makko. On ɗon o sakkitora e feetugol. Celui qui donne des informations, il donne des informations. Faman sha'a, faman, voilà, c'est très simple. Aduna on non ne, ko enen ƴetti aduna on, faalaɗen yo aduna won no faaliren, tampere nden fof ko ɗo jeyaa. Le religieux cherche à contrôler ses prières, mo faala, sabi sa woni religieux, hiɗa faala contrôle de Allah. Allah waɗu ɗum ɗo, Allah wattir ɗum ɗo ni, waylu ɗum ɗo wattira ni, si ɗum ɗo moƴƴa waylir artira. Ƴetten topic men sakkitoro on. Jooni non, sa dogi niwre ma nden, qu'est-ce qui va t'arriver? Sa dogi niwre ma nden, fuɗɗagol piiji ɗin sattante. Hay huunde le laatotaako fuɗɗaaka. Voilà, manto o point ɗo. Siɗa dogude niwre ma nden, fuɗɗagol goɗɗum sattante. Haray no sattan ma moƴƴa non. Ko honɗum waɗi buy e meɗen no irii e fee fuɗɗagol? Maanaa no wayi wa iriiɗo e loope. No kali nokku goo. Otowal bonngal. Ko honɗum woni hadde fuɗɗoɗen piiji ɗin? Huunde alaa haɗude. Waawen fuɗɗagol. Hiɗen anndi ko honɗum moƴƴani en. Wallaahi hiɗen anndi ko honɗum moƴƴani en. An ɗoo hiɗa anndi ko honɗum moƴƴan ma. Ka dewgal ma, ka aventure ma, ka golle ma, hiɗa anndi ko honɗum moƴƴan ma. Buy e mon ɗoo no anndi métier no moƴƴani ɗum. Buy mon ɗoo no anndi sertugol e pervers, faasiki no moƴƴan ma. Buy e mon no anndi feddiiji goo no ɗoo ma clanji goo no ɗoo moƴƴanaa ma. Tu sens, hiɗa anndi ɗum. Mais ko wonno buy no anndi gollangol hoore mum no moƴƴan ma. Buy no anndi wondugol e yiɗuɗo ma no moƴƴan. Mais ko honɗum woni hadde fuɗɗoɗaa o projet ma? Ko kulol. Voilà. Na huunde ko kulol. Kulol honɗum? Perdi. Si moƴƴaali. Si gasoyaali non. Anndi ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo wiyetee ñeeñuɓe. Ɓe ñeeñu ɓuri Allah. Ko ko wonɗaa e mum ɗoo hannde. A miijonaaki, a ari a hoyɗataa ɗum. No woodi piiji ɗi yelinoɗaa hannde a faalaaka ɗi. Donc Allah waɗi wo ko ɗum moƴƴi. Huunde alaa haɗude fuɗɗoɗaa projet ko ko faalaɗaa fuɗɗaade, si wonaa kulol perdi. Si moƴƴaali, in ba jooni. Ayya. Ko honɗum woni hadde toujours on est au point de départ? Si a janngay, a fuɗɗoto tun coe. Si ko golle coe. Si ko relation, toujours toi tu es au début. Piiji ɗin fof an ka fuɗɗoode wonɗaa ko ɗon. Anndi piiji ɗin ko fuɗɗoode ɓuri sattude. Piiji ɗin ɗi fof perte majji ko fuɗɗoode. Ko ɗum waɗi si yimɓe no dogude quand même. Ɓay fuɗɗagol ton no satti. Eɓe sikkude yahugol fuɗɗoo nokku no newi. Jooni sa yehi, c'est la même, temps mo ƴettata on, waqtu mo ƴettata on, énergie, c'est la même chose. Mais o tawi, en tawi to no muñño ga muññata. Kenanta ngol ɗoo kulol ko haalawoy, c'est-à-dire ko haalawoy woni ka nder hoore ma. Sa yehi ka religieux ɓen, ɓe inna ko jinna, ko ñanne, mi anndaa wa ko wasi wasi. Eyi, cette petite voix, kala no mari ɗum. En wii ka e nder ma hiɗa mari malaykaajo, hiɗa mari jinnaaru. So mi inni malayka e jinna, naa sifa ko ɓe haalta ko. Ɗii ɗoo ɗiɗi kala ɗi yewtude, ñande tun ñande. Mo ɓurɗaa jonnude hakkille maa ɗen wo ko on yaadata e maa. Donc ko ɓuri heewde kon wurinna addo en fuɗɗaade, haray en firiino, en firiino kon ɗum waɗata. Ko buy, ko ɗum waɗi buy aray ka leydi ɗo wona ɗo seeɗa doga hoota. Jooni a inniiɗa artude. Wonaa fii a darnii suudu ka leydi maa gasii. Hare nde wonnoɗaa e mum nden ton, sa arii ko sifa nden hare kadi, haa ñande maayuɗaa ko e hare wonɗaa. Fowtaare alaa. A arii, déjà hiɗa waɗi ka hakkille ma, leydi moƴƴaa, économie on moƴƴaa, marsataa, naatiri ni, leydi no satti, ko perdi, jooni mi yahu mi ndaara. A hootay jooni. Parce que sa arii, satteendi hoy koy o tigi fottata mum kon ka fuɗɗoode laawol, ça va te faire fuir. A araano ko e aren kiki. Mais anndu sa hewti nokku goo, hewtu ka maayal taydugol. Wonaa fii a darni, sa arti gasi. Ko enen jogii ɗin miijooji. Aduna ko hare haa ñande maayuɗaa. Naatana, heege, heege, naatana. Enen nde weeletaɗaa, nde yaltata tawa pippiiɗo. Na, c'est pas de problème. Ko enen wiɗon ko problème. Barki, barki. Yaltu e ɗan ngurndan. Si kuddi peeseteno haray no ɗa rondi ɗum dolle dolle. Jogagol d'abord ce genre d'idée. Way tun kuddi yiyata. Ko ɗum ɗo woni en jogitaade ka fuɗɗoode laawol. Piiji men buy, ko ɗum ɗo woni arde huma en, jolka en. Parce que fuɗɗagol wela, fuɗɗagol hulɓini, fuɗɗagol newaaki, fuɗɗagol no ɓittini. Kono ko ya suusu, ko niwre, ko ya suusu yaha e mayre, niwre nden, nden niwre ɗo wiyetee kulol, kulol perte, kulol accident, kulol jatteede, kulol sunnaneede. Ko ya yahu, no neeɓirta non ko non woni e neworaade. No neeɓirta nder réseau o non ko non woni neworaade. No yaarata non ko non woni e neworaade, ko non flow o woni arde, kono hee baaba. A yaadi e goɗɗo a nani mo inna marɓe men ɓe. Fottitoon ɗon. Marɗo on maraa ko jeyi kon, an hiɗa mari mo kanko. O waynondiraali e banque, o waynondiraali e partenaire ɓe makko ɓen, an hiɗa yiɗa, hiɗa mari mo kanko. Tawi ko ɗo ka leydi ɗo yiyata bani Adama. Himo eɓɓondira ma himo miila ma himo nawla neɗɗo mo innata no mari. O wiya ko hoore makko o mara kanko. Kanko hara o ñawlaaki. An wona ɗo wiyeede miskino, pauvre, an a ñawlaaki. Ko marɗa wo, ko marɗa siɗa ñawli. Yo e pauvre, mais ko a pauvre, mais ko mbo woni pauvre heɓti ñawliɗo. Ñawliɗo ko duwaɗo jonneede zakka. Mi wondiri Allah tagɗo ɓe, ɓe wonɗo ene mari ɓe buyno duwa okkoreede sadaka. E Allah. Ammo ñawlaaki. Hay tawi koye location wonɗa fiɗa yuɓɓi, mais a ñawlaaki, kayɗa ñaw. Ça, c'est une richesse. Ammo rewata sanam, a hulata police, a jokka golle haɗayɗe ɗan, mais c'est toi le riche. Goɗɗo no ñawli milliardji. Fii sabu cuuril makko ma otowi makko ma mouvementji makko. On wiya miskino, wiya nayi kam wiya miskino. A jogotaako la ilaha illallah wona baaso. Sa wi'i ko a baaso ka hakkille ma, a yeddi tagu ngu. A yeddi Allah, pardon. Allah arsike. Tawhid. Wi'a ala, mi ala, goɗɗo inna mara, inna mi mara. O arsike taw a ñawlaaki, a wuura, a ñawlaaki, tu bouges comme tu veux. Aljanna aduna. Mi wi'a ala, mi ala, mi ala. Yaltu e toragol, yaltu e yurmintinagol, yaltu e wi'ugol hiɗa jeyi marɗo. O jeyaa hoore makko, o jeyaa ko o mari ko. Il traîne des casseroles de justice partout. Un pauvre mec. Si mo mari ko an o marani. Si mo mari ɗum no nafude ma. Ko ɗum cippitanta hoore ma, a jaasina hoore ma. Donc, wakkilo fuɗɗoɗa, o mo yiɗa ɗa no mari ko goɗɗum, ko ñande goo o immi, o fuɗɗi goɗɗum. Ko ɗum yaajiri mo. C'est normal. C'est normal. Arsike ko ɗiɗi. Arsikeeji goo no ton ko nunɗugol hakkunde tagu ngu. Arsike goo no ton en fof hiɗen kafi. Golli golla ñaama e wakkili wakkilaake, mais arsike Allah goo no ton o nunɗay woni. Si a ñorike embere ko ñoriɗa kon o adda ɗum. Nano rewɗa, nano rewɗa ñaama. Embere ko ñoriɗa kon si oɗa ñoraaki ɗum o hendotaako. O mo yi'ataa mo wonɗaa mantor, mi anndaa on ngal mara nafma. On ko ñande goo o immi, o fuɗɗii goɗɗum. O adinaa, o woni. O jattaa, o woni ɗon. O sokaa, o woni ɗon. O wullinaa, o woni ɗon. O wikkaa, o woni ɗon, so yii ndaygu. An non ɓe wii tun, fa, gunga dogi a hooti. Jooni non ara inna hiɓe wuddi. E sey ɓe mari ko ɗum ko ɓe jonna. On mo wonɗaa wiide no wuddi, mo mari ko jonna. O waynondiraali e banquier ɓen, o waynondiraali e partenaire ɓe sendugol dividende e korto karto, ɓe waynondiraali. An ne wiina, "Addane men zakkaaji mon ɗi." Miskiino no itta zakka. Ñawliiɗo no itta, un pauvre, mais c'est toi le riche. Ko an woni marɗo. Mo ñawlaaki sen poos. Parce que an hiɗa waawi yahdude ɗo kala ko faalɗaa, a waynataako goɗɗo. Kanko ka o muti ɗo, o haray ko problème. Donc haray fuɗɗagol no satti, kono mi innii ma fuɗɗo, no gasa ko anngal métier woni ma tampinde. No gasa ko anngal ko wonugol gertogal woni ma tampinde, ma wonugol beewa. Fuɗɗo ɗaɓɓitugol ngayuuri maa ndi. Fuɗɗo ƴettugol mbuuɗi maa ɗi, yaha formoɗaa, dépensa e programme ji maa, daranɗaa haajuuji maa. Wota hulu gite, ko cokkaca hey, haa maaya ko hare. Haa a daɗata, si en sikkude eɗen mari ka daɗal alaa. Tant que a naataali aljanna a daɗaali. Hay maayi, tant que a naataali aljanna a daɗaali. Y a pas de sécurité. Baba. Yaltoy ɗum. Ah, si mi darnii ɗo, ah, si mi naɓii njeɗɗo, ah, si mi yaarii ɗo, ah, calculatrice. A faalaa waɗu ɗum. Mais a daɗataa. Ñande wo Allah addante épreuve ji kesi. Lowre kese aray, haa maaya lowre hesere no arde. Haa maaya, tu vas affronter. Waɗi heen. Jooni noon, ko yaa fuɗɗo yeyrana huunde nden teppere, teppere, khutuwatil khutuwati, seeɗa, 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 haa yaltitoyaa e ko yaa yeƴƴitoɗaa tawa a muutoyke. Jooni noon, no gasa buy mo inna, "Ah, mi waawataa fuɗɗaade nii e nii e nii, mi alaa mbuuɗi waɗugol thérapie." Ara hino ko waɗataa ko. Gasi. Y a pas de problème. Ara nun ɗum taw, yehi ndaara, ko honɗum waɗi hiɗa iri? Parce que mo fuɗɗotaako ko iriiɗo, ɓay ko tournoo nokku ngootum. Ko waɗi hankin kon, ko ɗum o watta hannde. Ko ɗum noon feetinay. Routine feetinay. Routine ñande woo ka suudu, ka boutique, ka suudu, ka bureau, ka suudu. Ñande woo feetinay. Jooni noon ko heew ɗaɓɓita. Ko honɗum waɗi miɗa iri? Wonaa goɗɗum ngoo, ko kulol, winndu ɗon. Kulol. Kaka needi jeyaa. Parce que a wiyaama ko yaa dogu, ko daɗotaako. Ɗimmun ɗum, yaw ɗaɓɓitaa, lanndoɗaa hoore ko fii honɗum miɗa faalaa fuɗɗaade. Parce que no woodi ko tawi ko wonɗaa e mum kon walanaaki. Dewgal maa ngal no wonirɗaa ɗon no. Leydi ka wonɗaa ɗon no. Ngol, il y a quelque chose qui cloche. Goɗɗum no waɗde ca, ca, ko ɗum waɗi si ɗa faalaa fuɗɗa. Jooni noon, so a fuɗɗoto, il y a des étapes, faut pas brûler les étapes. Wota wawa politique Lagine, ɓe inna indépendance hara nokku fokkitaaka. Faut pas brûler les étapes. Si a anndaa, hiɗa fokkitani le huunde, geru anndaande, geru wona apprenti, geru wona fuɗɗotooɗo, geru wona jannganaako. Jaɓu ɗum. Jaɓu wi'ugol un, deux, goo, ɗiɗi, A, B, jaɓu ɗum. Jaɓu wi'eede T, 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 jaɓu. Goɗɗo wi'i ko grand quelqu'un. Haray golle naati. Jaɓu fuɗɗorgol ley. Ko fuɗɗorta dow woo ko ñaamoowo huɗo. Ko yi'aa kadi no fuɗɗori dow woo ko asooɓe gayɗe. Ko asooɓe gayɗe tun yi'ataa no fuɗɗori dow. Nde ɓe hewta ley ton gooto sutaaki ɓe. Nde mo hewta ka ley gayɗe gooto sutaaki ma nde kadi. Sa fuɗɗori ley nde ɗa hewta dow fof no suti ma. Allah ko noon de. Tataɓun ɗum, yahu ko ɓe wiyata visualize, c'est-à-dire yi'u. Yi'u résultat ma on, atto a fuɗɗaade. Ɗum ɗo wallitoto ma. Yi'u. Mooɓu waɗu ɗum ɗon photo, wala sa ƴettay noon calculatrice ko ɗo. Yi'u calcul succès ma on, résultat ma on, golle ɗen ka gasi ɗo yi'a e hoore ma nder ton. Ka bureau ma, ka entreprise ma, ka ngesa ma, ka wuro ma, yi'u ka gasi ɗon. Winda ɗum ɗon, waɗa photo wi molnangi, joɗɗina ɗum ka subconscient ma. Waɗa blonde seera hanga ɗara yeƴota. Ɗum ɗon wallete caɓɓagol giitiili e yimɓe bonɓe, e décourageyɓe, e pooɗitirayɓe goɗɗo ɓaawo. Hein? E waɗayɓe yimɓe lampu, gerto, ɗum ɗon fof wallitoto ma concentré naggo. Ɓe ɓe yiyata no gayna haaju ɗo fof. Ɓe wonɗon mantoraade. Hara nafa on misigal zarra. Hmm? Wona noon ɓe duwaaɓe on nafude kadi, c'est pas obligatoire. Ko ni ɓe gerdi. On tan mo ƴettata e waccugol on, on tan mo ƴettata e jarnugol on, on tan mo ƴettata, ƴetta suudu luwa ka nder hoore ma joɗɗinaama toon. Ƴetti on tan naɓa ka ngesa ma. An e makko on fotta e jooni nokku. On wona e jooni no gasa des partenaires. Mi annda konto ngal mara ɗiɗi. Sa anndi ka yini maruɓe, ko on ɗum ɓayi, ko an mari mo, ko on ɗum nafu. Ko on mo jokkaali ko nafata ɗum, o jokkay ko lorrata ɗum. Hein? Jooni noon, sa waɗay ɗee ɗoo golle, a yaltay mema itta, mema itta fuɗɗotaako. Miɗa sikki, miɗa sikki, miɗa, ɗum kadi ko ñaw. Salagol ƴettugol responsable, sa yii ka men ɗo mo kala no yiɗi laamu, ko ɓay ɓe anndi konti alaa ɓaawo ton. Ko yo won ɗon tun. Hmm? A comptabilité alaa. Gooto nanngitirtaake ko haali, ko golli, ko waɗi. Ko ɗum mo yiɗaa no faalaa laamu no piirde tun. Mo yiɗaa no faalaa jombude. Mo yiɗaa no faalaa, ça, ce sont des postes de responsable. Ɓay noon ɗum alaa. Ko Allah muuyi, ko woni o ko Allah muuyi, ko teddungal, ko naɓa artira. Donc, a jaɓay ɗum ɗo, a comptabilité. Responsabilité a jaɓay. Sa fuɗɗoto goɗɗum, a jaɓay responsabilité. Kala ko boni e junngo ma, ma kala ko moƴƴi e junngo ma, tu assumes. Irto. Na takkagol bako fampo haray lanni. Sa jombay ko non, sa jombete ko non. Donc haray o tigi yalta kadi e habbagol saa'i moƴƴo, ɗum ɗo kadi ko ñaw ngun non. Perfecta ɓe ɗum alaa. Ko tuma dabbi. Ko tuma yawɓe arti. Ko tuma o laami. Ko tuma kammu ngun woni boɗe. Ko jooni, ko hannde. Janngo a anndaa, ko jooni. Ko jooni. Ko min ma yewde ɗo kon, ko jooni. Ka nattirɗaa yeeso wo laatotaako. Ɗon kadi meɗen salmina abonné ɓe amen ɓen fof. Meɗen weltano, meɗen jarna wonɓe men nelduɓe ɓen fof, wonɓe ɓen windande ɓe ɓen fof, wonɓe sponsor de o page amen ɗo, fii yo luttu, saaktude ɗi miijooji ɗo, wonɓe partage ude ɓen fof. Kala soutien, hay so ko argol ka page ɗo ndaara, c'est un soutien. Meɗen weltani on foppet moɗon, meɗen weltani kala wonɓe sodde thérapie e junngo amen, kala wonɓe sodde lekki ɓuure e junngo amen, kala wonɓe sodde kala ko wonɗa sodde e junngo amen, haray nous sommes ensemble, haray ɗon tawa e wonɓe wallitaade oɗo page fii yo yaaru yeeso. Salamu aleykum wa rahmatullah.